weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to lappol palol dande maayo ngor rewoye worgo mayela gambi ba fata dingiraya fallema ko on waktu yoni hato masina kame ñoromango ene jiya e gardedi kabruji men liggey ko musiko kala basal ɓuuri musde ngare ndenden jaltinen koye men e caɗele wi jali ha to leydi Mauritanie États-Unis d'Amérique rokkiri kene fota wonde temedde tati ujunere taw ko dose ko fate banggue vaccin Johnson to leydi Mali kene wona yimɓe jeegomo taw ko jambour en basi pittali men taw koye wuuro woto dogo en ene tawe nder commune mo Jabali oɗo sa wuuro ngo ene tawe e juuɗe ɓen dadiɓe to leydi Guinée Conakry jagorɗe Alpha Condé jeddi ha mimi leydi yogay jayndeli kolliti wonande ñande julde taske nde goto maɓe kala heeɓi 50 million ko preje franc guinéen ɓe kolliti ɗum wodani kabruji men ma naw en ha toon to Côte d'Ivoire kame Niger Ghana ha fenma toon to Maroc kame Libye ha fenma toon to Cameroun musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗena gandal e hoore cukalel way kono diidol e hayre heccere fulɓe mbi puccideɗo waduno kala ko gandal ɗum jeeyi sababo daara moderne de l'excellence alhaji Seydou Nourou Tall udditi demuɗe mum e gardugol ceerno Makki Muntaga Tall kame ceerno Seydou Nourou Tall imam juma mawɗo mo Cheikh Oumar Foutiyou Tall aɓe jogui beelema mawɗo no feewi habrude dendagal bandiraɓe julɓe dendagal bandiraɓe fulɓe dendagal bandiraɓe fuutankoɓe binditagol daara moderne mo alhaji Seydou Nourou Tall fuɗɗitima ngol binditagol fuɗɗitima no gasa jeegom lewru juillet he lewru ndu gonɗen ndu so tawi noon ko daara rewɓe o ene tawi to Sicap Liberté 3 so tawi noon ko daara worɓe o ene tawe to Ouest Foire ha fayenma to Keur Massar suka jarowo duuɓi 5 ha fayenma duuɓi 14 e ballal jomiraɗo ndena deftere Allah teddude aɗa jangga ɗemɗe certuɗe jaaduɗo e jamanu kami hebloji ngarɗuɗi daara moderne mo alhaji Seydou Nourou Tall ene jogui ñamirde mum timmude kono honne kadi juɓɓudi mum programme ɗemgal français tawne yaade jangde leydi Sénégal hakkude mum e jagorɗo kalfinaɗo jangde mo leydi Sénégal ko wayno élémentaire ha ferma secondaire kono honne kadi ene waɗi heblo yuɓɓugo ko fate banggue informatique kamen juɓɓudi heblo wongo kala an noon jiɗɗo windide ɓiyum ko fate banggue cours de vacances tati walla mbiyen ɗiɗi lewru août fandu so jomiraɗo hoddiri ha fayenma 30 lewru septembre sa yiɗi hebde hen ko laaɓi mbatta ko 00221 78 149 44 31 walla mbaɗa 77 383 94 94 walla mbaɗa 77 912 27 15 walla mbaɗa 77 638 31 78 ɓiɓɓe fulɓe mbadden dando faade daara moderne mo alhaji Seydou Nourou Tall kettude kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe amde ɗiɗi juko hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase go yonti kabruji men e ɗemgal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon giɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal Weltare TV ko musidɗo men Saydou Abouba wiide Jaliha Gadiaga wonande kay liggey ko muusi ko kala basal ɓuuri musde nde tawno so tawi a woni basɗo
awa jogade ndimago hoorema ala dignité hoorema tene kadi hay diine ma sellata ɗum noon wawi yaltinden e heege e caɗele e basal tan ko gollade nde tawno neɗɗo so gollima gollorima no fotiri ni tan ma gas wawa yaltude e caɗele ha tente jamanu men hande mo gonɗen ko beeɗodiral juuɗe enen kala jaltinen koye men e caɗele jaltinen koye men e loofal ɗum noon ko yewtere taw ko suudu men to Walfo TV ñande go lewru jukko ndu gonɗen. min beltima e question he par ce que kala société mo jiiɗa manam leydi mo jiiɗa walla continent mo jiiɗa ko jeeyaɓe oɗon continent walla ndiɗon leydi walla ngoɗon wuuro mbaɗa ɗumen développé mi ɓooyi wiide Afrique en poti immade liggoɗen par ce que liggey mi muusi kono basal ɓuuri muusde sabu sa waasi a sellata sa waasi a yooɗata sa waasi a wattake respecté sa waasi tan kadi a perdat dignité ma ala hay diine a jogata ko talata diine a perdat kadi ko wiyete dignité manam ndimagu ma par ce que neɗɗo so ala haydara wawa jogani ndimagu sabu so ɓooyima wat ko ndimagu saloto te wannuma ɗum ko basade tampere heege te heege nge adda ɗum ko basa ngal ɗum noon kala ko liggeyo muusi liggoɗen kaɓoɗen basal par ce que basal ngal ɓuuri muusde te basal sen itte leydi ko ɓiɓɓe leydi foof darato guitta ɗumen so wiyama ɓiɓɓe leydi noon ko debbo o e gorko o foof kadi joguiɗen chance enen somi ƴeewi heedo men enen Afrique société men ko société jeune manam sa ƴeewi 75% e société men heɓani 30-50 ans ko sukaɓe donc sen keeɓi société mo ganduɗa 75% heɓani duuɓi 35 donc ɓen ko société ɓe ganduɗa ɓen jogui doole mumen en jogui kattan so neɗɗo so joguima woni cukalel kadi hewani hewde ñawuji donc ɓen so darima ndennini doole mumen ndennini hakkillaji mumen tan société on foti immade donc sen jooɗima enen Afrique en mbayi haajoni ko enen ɓuuri hettude caggal enen poti ƴewtade est ce que méthode mo jahannoɗen o ene feewi hunde noon neɗɗo wawi wonde hen wiya ko ɗum tawmi aha kay fonko ko tawɗa ko woni wadde enraciné ko Senghor wiyatno ko mbaɗa enraciné a tawi komi pullo ene weeli ha maayi fonko ɓuuri hunde fof welde komi gaynako fonko ɓuuri hunde fof welde komi ndemowo fonko ɓuuri fof welde kono nden a jogotono guesa jogoɗa no wiyete ko remi dialo aɗa rema est ce que dialo ene wawi remde ko wurnata temdere neɗɗo dialo ngo ndema lebbi nayyi e ndungu ndema ndimirta tan koko ñamɗa e lebbi nayyi he walla ko ñamɗa e lebbi tati garoji kono hokkatama ko ñamɗa so ndungo ɓenni hitande foof wontaɓe nde hitande woɗɗoyde kadi tawa gayni kadi a faate basal a faate ñamade a faate taba donc il faut enen gimmoɗen mbaɗen moderniser ko mbatten ko manam jaaden e jamanu ko tawɗen ko ene moƴƴi moften ɗum tigi il faut ɓamtoɗen il faut mbaɗen moderniser il faut mbaɗen ouverture ɓamtoɗen gudditen koye men hakkude aynaɓe hakkude remoɓe hakkude awoɓe hakkude fitram gollen moni kala udditano goɗɗo mbeɗodiren juuɗe jaltene loofal faade e ɗannungal wi jaliha musidɓe tedduɓe mbatten haqqillaji men e développement ko ɗum woni ko nafatena jagorɗo kalfinaɗo jangcellal mo leydi Sénégal holliti subaka hande o ujunnaji ɗiɗo e temedde joyo e capanɗe joyo e jeegomo woni ƴewdaɓe ndeɗo hen wempeƴƴerde tatiɓire wiyande varia delta tawani jogui oɗo hen ñaw ko temedde joyo e sappo e jeetato e nder ɓen e nder ɓen temedde joyo e sappo e jeetato capanɗe jeeɗiɗo e tato ko memodirnoɓe joguinoɓe oɗon ñaw temedde nayo e capanɗe nayo e nayo neɗɗo ko raɓaɓe andaka raɓi ɗumen neɗɗo goto itti on rafi ko caggal leydi Sénégal kene wona temedde nayo e sappo e tato neɗɗo keeɓi cellal mumen kene fota wonde e yimɓe sappo e jeetato mbasi pittelu men hanki e hande capanɗe joyo e joyo neɗɗo ma ballite e fofando won e jaydeli kewɗi leydi Sénégal kame yogay dawriyankoɓe kolliti wonande cuuɗi safara ɗi leydi Sénégal ene ngakki l'oxygène ko fate banggue hendu fofando taw ko seŋete e neɗɗo ha wawa tigui a marde ɗuma hollitama hôpital mo Diamniadio kene fota wonde yimɓe jeegomo sukaɓe mbasi toon pittal men taw jeeyi sababu ko ngakkugol wonande nduɗon a hendo ha joni keddotoɗen koye ndeɗo hen
wem peƴƴerde tataɓire jeeyi sababu jonde waɗi toon to Touba Medina nden jonde noon ko artude ko fate banggue heɓanade maggal Touba taw ganduɗa ko événement ɓurɗo mawnude eɗo saaha mo gonɗen e nder leydi Sénégal kono kadi ɓe kolliti koko waɗata kono waɗata koye dow oɗo saaha maɓe puɗɗo jertinde yimɓeɓe e findinde yimɓeɓe nde mbawata marde laaɓal timmugal kame dentogol e kame kadi suumade e rentade no feewi ko wona ɗum ko maɓe ƴettu hen pellitte mawɗe no feewi kono kadi ɓe kolliti wawi tan fabadeɓe ko janngude ko wiyete hasaid woni defte Cheikh Ahmadou Bamba to Touba finoɓe toon ɓe natti yiide saretaji e nder wuuro ngo sirti noon wuuro Touba ene jeeya e nder guure Sénégal ɓurɗe hewde saretaji bamɗi nde tawno ko ɗum yimɓeɓe ɓuuri yidde jolde nde tawno ko ɗum woni ya gara ko ƴelliti nokku no feewi ɗum ko caggal nde suka gorko biyeteɗo Moustapha Gueye jaranoɗo duuɓi nogas e jeenayya waasi fittande mum hakkude mum e dognowo saret go taw rendiniɓe ko 50 mbuɗo haw yelten aduna kono hewɓe kolliti natti yiide wonande ɗiɗon saretaji ñalawma hanki kala goo jikko e nder windere nde ko ñalawma mawningol lekki ɗum noon e nder leydi Sénégal kala mawninama ñalawma hanki o to banggue lorde leɗɗe jagorɗo kalfinade taaridi holliti e nder sappo e nder kene foto wonde sappo ene région ngaji e nder leydi Sénégal kala ma leɗɗe lore hen ha sukka ha waya no ene foti wawde ni ɗum jeeyi sababu dande leñol baba ma leyimi wonande lekki ko nafoore ɓolde woni hen sa ñawi ko lekki safranma sa sohli ɓuuɓol ko lekki sa sohli fofandu moƴƴu kame larki moƴƴi kala ko lekki sa sohli ndiyam kame diƴƴe kala e hendu ɓumdu kala ko lekki ɗum noon gawen leɗɗe wona nafoore meɗen ɗum jeeyi sababu ndulum weera wonande sukkaɓe ndulmaji naaɓe guila hen ɗiɗo duuɓi kala ha tenti rowane koɓe dariɓe gam awde leɗɗe no feewi so tawi ari ha ɗon ɗo ndulmaji galle moɓe mbiyata galle pinala ma tawɗon leɗɗe cukke no feewi kala tan wonande gendi yanke daranoɗo leñol fulɓe lekki mum ne tawe ɗon taw inde mum ene marka hen ko yidde tigui wadde ko wiyete ndulum weera ha ndulmaji kala wonta leɗɗe ɓole cukkuɗe joni koye Sénégal keddoɗen ndenka e kisala jeeyi sababu kene wona temedde ɗiɗo e capanɗe jeeɗiɗo e joyo gendarme ɗum woni ko yilli to Kermassar ha faynma Tivaouane Peulh gam teskede saysiyeɓe ene kewi toon ɗum waɗi ko ñalawma heccanke o aset sanga 17 heures ha faynma 21 heures ɓe dañi jaggude kene fota wonde temedere e jeetato suka hen nayo tawra kene jogui jaseje kame laaɓe hen jeenayo ko yeeyoɓe huuɗo bon ko haɗa ko capanɗe jeenayo e joyo tawa kene jogui won e matériel uji kaɗaɗi ɓe tetti toon taw ganduɗa ko fawaɓe amanduji kene fota wonde capanɗe jeegoma ujunere pawɗo ujunnaje 4 e temedde jeetati mbuɗo keddoɗen koye kaɗon ndenka toon to Kermassar gendarme ɓe ɗaccani toon jillima haɓe nangi toon yogay sukaɓe ne pewnanno toon ko wiyete faux billet ɓe dañi tettude toon koppareje jonɗe no feewi taw kadi koye koppareje ɗe ndewani lawol woni pewnade taw koye mbadi ndi fewani woni ko wiyete faux billet jouala ko suka gorko migré goto giwɗo toon to Angola ene arti e nder leydi mum ɗon ɗo jolno e kan lana ne fayi wuuro muɗum ko ɗon tigui wonande sanga nde asmano ƴiwni ganduɗa ko fate banggue majali kami digali kala jalta ko ɗon tigui majango maasi lanaka ɗum woni ko mbiyeten jamguel ƴiwonde ɗum woni ko jeeyi sababu o wasi e fittano makko mo jolduno e kan lana goto e bandiko en tawa fano ko toon to yen noon ene tawe e nder diwan mo Joala toon to Kaolack duppama toon ponoje boli mbarama toon ɗum noon ko toon to Madina Mbabba ene tawe nder commune mo Kaolack jeeyi sababu ko mouvement biyeteɗo anda sukhali jawdo anda sukhali Madina Mbabba ɓen sukaɓe kolliti wuuro ngo tene kadi kanivoji gonɗi toon ɗi aɗi tunwi aɗi kewi ɓuuƴo mo laaɓani haydara ɗum jeeyi sababu hanki ɓe kolliti mette mabɓe ɗon ɗo ɓe jinno yaɓande galle Mariama Sa hawre wonande dadiɓe nangi hen sukaɓe yonɓe ne kewi ne tawe e nder juuɗe ɓen dadiɓe almadi ko suka gorko nottortoɗo inde Abdoulaye Ndiaye kam tigui warti yeeso galle Youssou Ndour anda ko noon holko jeeyi sababu o warti ɗon caggal nde tina pompier woni koninkoɓe faabo
kono ne kadi yoga e médecin ngari ngam yidde tigi artirde fofano makko ɓe ñoƴƴi kene wona waktu ala ko gasi haydara gartetena koye mayde oɗo hen suka debbo biyetenoɗo lawɓe ndiaye jaranoɗe duuɓi 33 pièce détachée taw ganduɗa ko ɓandu mum tawa alarba jewtuɗo henno ene wedda toon to jamñaje caggal nde losko holliri wonande libération ɓe kolliri wonande on joɓiɗo fittanu makko ko féticheur woni tan bilejo jeyaɗo toon to leydi Mali biyeteɗo Hamidou Sidibé ɗum noon on holliti ko caggal nde o ari toon kanko on debbo nde o yahatto nde o ƴetti ko moto Jakarta mo jogui gertugal danayal ɗum noon ko Thiaroye Azur ko toon o tawoy oɗon féticheur kono kadi mo wondi e goɗɗo biyeteɗo Awa Sow e goɗɗo kadi biyeteɗo Doka Soumare caggal noon wonande sanga nde ɓe mbaɗata golle ɗe ko ɗon tigui gueɗe ɗe kala defti lawol gongol ha ganduɗa on féticheur o dañi mette natodiri hakkude mum e almudo mum o ko ɗon tigui on féticheur ƴetti ungala fimo wattidi ko yoɓade fittano makko ɗon tigui e ballodiral ɓeɗon rewɓe ɓe ƴetti ɓandu ɓe mbaɗi ɗum e nder taxi goto ɓe beddoyimo toon to jamñaje ma en garto e oɗon kabaru sengiwi to leydi Sénégal paɗen ko toon to leydi Mauritanie jagorɗo kalfinaɗo cellal ɓalli mo leydi Mauritanie holliti 1,9 neɗɗo woni ƴewdaɓe tawani jogui oɗon ñawa en jeeyo mbasi pittali mumen 1,9 neɗɗo keeɓi cellal mumen so tawi noon koto banggue Nouadhibou kene fotto wonde 1,9 neɗɗo taw ko daɓaɗo coronavirus ene tawe e nder ɗiɗon cuuɗi hen jeenayo ene tampi no feewi e wiide biteɗo Yahya wulde Cheikh Mohammed États-Unis d'Amérique e ballal ambassadeur leydi muɗum toon to Nouakchott ɓe dokkiri kene fotto wonde 3 pawɗo 200 taw ko fate banggue dose wonande vaccin biteɗo Johnson oɗo saha mo gonɗen ene tawe e nder leydi Mauritanie to Mauritanie keɗona joni wonande commune Tavrak Zeyne ɓen gollotoɓe e nder oɗon commune ɓe mbaɗi campagne mawɗo no fewi taw ko fate banggue vaccine de yimɓeɓe haɓade oɗo hen ñaw coronavirus ɓe erima yimɓe taweteɓe nder commune o kala nde mbawata vaccinade ngam faddade ko fate banggue oɗo hen boros woto yettade pomoji jomum nde tawno ɓuuri wawde nadde koto pomoji jomum to so yeehi ha to jofe to ene heewi bonnande neɗɗo gueɗe kewɗe jagorɗo kalfinaɗo gueɗe nder leydi kame jacingol laamu mo leydi Mauritanie hanki waɗi haalande mum ngam hollidde duuɓi ɗiɗi ɗi hoorejo leydi Mauritanie ari e gardidi leydi Mauritanie nden ka e kisal e haɓade caysiyagal oɗo saha mo goɗen teskama e nder leydi ndi kala ken wiye caysiyagal ustima no fewi ɓiɓɓe leydi ndi enen belti wonande e nder ɗiɗon kabruji e wiide golle makko tene kadi maɓe jokku golle ha leydi ndi kala wona leydi pewdi no fewi kono ne kadi jagorɗo kalfinaɗo gueɗe ko fate banggue koni yankagal woni Hanna Wulde Sidi kañumne holliti wonande to banggue koni yankoɓe ene cembolina to banggue kaɓirɗe e kala ballodiral jokkodiral ha tenti noon haɓade kala ko ene wiye seɓɓitiɓe ha tenti e keeri leydi Mauritanie kala nden ka e kisal mum ene sembolina ɗon ɗo wonande koninkoɓe leydi ndi ene jokkodiri kaldigal hakkude koninkoɓe ɓiɓɓe leydi ndi ɗum jeeyi sababu Mauritanie o saaha ene woni e nden kane woni kadi e hentade ngam sembolinde nden ka e kisal mum ko wona ɗum ko holliti wonande ulama o en anduɓe to banggue diine kala oɗo saaha aɓe jogordi ko wiyete dialogue woni kaldigal e nder duuɗe islamique taweteɗe e nder leydi Mauritanie kala ɗum wonno yidde hoorejo leydi Mauritanie garnoɗo e lefol laamu gardidi leydi Mauritanie go lewru jikko hitande 2019 Al Akhbar ɓe kolliri wonande juge kami magistrat ji wullitinoɓe ɗiɗo dumunnaji kala yidde mumen wullitinoɓe ɗiɗo hen dumunnaji kala yinnode ɗumen ko hebde primaji mumen walla ni ɓeydenede kane wiye walla ɓeydenede kala ko ene wiye joɓɗele mumen hollitama duɗo hen lewru mayduɗo hen duɓe keeɓi kene foto wonde kamɓene koɓe goytotono ko toggorgol ha toon to Mongela eɗen gandi accident musɗo waɗino toon ko fate banggue Yolayru wonde suka debbo nawannoɗo ɓiyum gam fesoyade ha ganduɗa waɗi yimɓe nayo wasnoɓen pittal men caggal jiilaw jungu no fewi ɓe jiita ko kikiɗe aset jawtuɗo hen o eɗen nelda duwaw dendagala koreji e bandiraɓe taweteɓe toon to diwan gorgol kala to gorgol ha joni to ene kadi to ɓooli mawɗi jippima toon ha e nder leydi Mauritanie kala
oɗo saha mo gonɗen ha fayma toon to Sénégal kala to ɓoli kewɗi a jippima toona Baba Abdallahi woni ba munnabi nene Aminata woni yumunnabi Halimatu Saadiya moyni nabi ay jelaɗo barkeɗo Rasulallah Baba Abdallahi woni ba munnabi nene Aminata woni yumunnabi Halimatu Saadiya moyni nabi ay jelaɗo barkeɗo Rasul sallallahu alayhi wa sallam sen jeewi toon to leydi Mauritanie paɗen ko toon to leydi Mali gouvernement mo leydi Mali jagorɗo kalfinade cellal holliti wonande vaccin oɗo saha ko obligatoire wonande kala mo ene naata leydi Mali walla jogoɗa teste biteɗo PCR so tawi a ala taw on teste ko teste balɗe tati wawata a diwde ɗon e wiide jagorɗo kalfinade cellal ɓallimo leydi Mali ko wona ɗum ko so tawi a ari ha to bowal laaɗe diwoje ngal Modibo Keita Sénou ya tawaɗa jogui carnet vaccination ko fate banggue fièvre jaune so tawi a ala ka pesete ɗon ngol pesugol noon jaɓata ko ujunere so tawi a ala so tawi a ala ko fate banggue vaccin PCR aɗa yoɓa ɗon jaɓata ɗon ko 500 a mbuɗu sifti nden oɗo saha mo gonɗen leydi Mali kene fotto wonde 14 e 594 ujunere woni ko fiɗa coronavirus 13,941 woni ko heeɓi en cellal mumen kene fotto wonde 531 neɗɗo wasi hen a fittandumoma caggal nde hoorejo jagorɗe leydi Mali woni Sokela Mayiga caggal nde hoccitinino wonande ɓen toɗɗaɓe yo lomto sarɗiyankoɓe leydi ndi nde o holliti wonande oɗo saha mo goɗen bolol golle makko bolol golle makko ndeɗo hitande ko heddi hen hitande fande kala dañi noon ñiŋaji mawɗi no fewi ɗin ñiŋoje noon giwi ko yoga e landaji lundu ñiŋi wonande ko haali ko fate banggue juɓɓingol sumgoji hitande fande nde ko ngalu ha heewi haali ɗen koppareje ne fotata wonde kala sifano haaldiri ni ɓen lundiyankoɓe neɗo jiiri way kono o yiddi ko dirtinde ɗin sumgoji ɗum woni oɗo saha ko dawriyankoɓe hewɓe kollita wonande kuddata tataɓijo nana fewje e nder leydi Mali to Mali keddana joni hachera ɓe kolliti wonande ɓen dognoɓe ne gaari moltade to leydi Mali enen giwno toon to Côte d'Ivoire hitande ujunnaji ɗiɗi e 11 hitande ujunnaji ɗiɗi e 12 caggal nde fitinaji mbanno toon to Côte d'Ivoire yoga mabɓe kootino haydi kene fota wonde 50 neɗɗo ɓen noon gonno goni ko toon to Sikasso noon waɗɗani kerola hakkude leydi Mali kam e leydi Côte d'Ivoire ko wona ɗum ko noon ɓen kolliti oɗo saaha yiddeɓe kañumen ko hodde leyɗele mumen hankkadi ɓe gandi doga molto wawnitake yo hoot koma felli tan wiide kañum horne hoota walle no hootiri kono kadi oɗo saaha suka mabɓe jibinaɓe toon to leydi Mali kala gowi ko Mali gandi ko Mali ganda haydara e leydi Côte d'Ivoire siftinde on malnaɓe kañumen dañɓe caɗele oɗo saaha ne tawe toon to Mauritanie ha fayma toon to Niger kam e Burkina Faso kala G5 Sahel wonande général Oumarou bikki mo Tchad kam tigi lomti ɗum ko ñalawma heccenko kanko lomti général Oumarou nammatta Gazama taw ganda ko général mo Niger manda mum gasi ko fate banggue ardade koñinkoɓe G5 Sahel ɓe base men tawete toon to Sénou mo Bamako to leydi Mali kene fotto wonde yimɓe jeegomo jamburu en woni wasɓe pittali mumen ɗum wanno ko ñande 3 lewru mayduɗo hen ndu waɗi koye wuuro Dogo en e wiide wonande maire gardiɗo commune Jabali biteɗo Moussa Kane wo holliti wonande gila on saha ha yettiɗo hen gila 3 lewru maydu ndu kene won joni lewru ha yettiɗo ɗo jaraten goɗon wuuro Dogo en tawete koye juuɗe joguitiɓe hay goto mabɓe wawa yaltude ngon wuuro wawa nadde ngon wuuro ko caɗele mawɗe kaya mbeya musɗo Diaw woni toon ɓe erima laamu leydi Mali nde wawata faabadeɓe e dow oɗon fannu sen giwi to leydi Mali paɗen ko toon to Guinée Conakry jagorɗe Alpha Condé ɓe jeddi ha memi leydi haɓe guuri balaɓe mabɓe gam wiyede goto mabɓe kala heeɓi balibali julde nde ken wona 50 millions koppareje franc guinéen
pour mbere wallitorade ko fate bange tabaski woni julde taske kono kadi ɓe jeddi ɗum nan caggal nde situji kami jayndede leydi Guinée kewɗi garti hena kono kala jagorɗo beeɗaɗo micro wiyata ko ɗum a wodani so wona ɓe kolliti kala imam gonɗo e nder nokkuji ɗi taw ko imam mawɗo heeɓi jawdi e iwde e Alpha Condé o wiyete ko Mariama Dalanda Diallo o holliti gila tan omo yara e duuɓi sappo o ɓami murnade koɓe mbiyata voile intégral ko ɗum woni ko waɗata ɗum noon caggal nde waɗanno examen makko toon to Kisidougo école privé mo Kisidougo caggal noon wonande gardiɗo école o holliti wino so tawi o ittani murnogol makko ngol o jeeyatake e waɗoɓe ngel ɗon kawguela o holliti o sali caggal mum noon o itta e oɗon école haala ka yehino ha mawni ha yetti yogay jayndiyankoɓe ha ganduɗa yetti imam mawɗo mo Guinée Conakry taw ko gardiɗo imam mawɗo mo Conakry gardiɗo juma Faysal juma mawɗo woni Alhaji Seydou Camara hollitino o fonno tan ko suɓade gandal o wasa suɓade murnogol makko haw gayno o artira murnogol makko saabu sababu so tawi heeɓi baccalauréat makko omo yaha France so tawi o joli e ndi wawa alay sago itta golɗon murnogol so tawi wo sellani wona te cuuɗi safaɗe hôpital alay sago itta hawa gayna ɗum noon o fonno tan ko ittude kono kadi ɓayde o suɓima voile makko ngal banggal o holliti anduɓe hewɓe ne lurdi hen won wiɓe ngol murnogol ko ngol woni janggugol won wiɓe kadi ala wona ngola ɓayde ala ɗo dari omo fonno suɓade avenir makko tan o wasa suɓade kono kadi directeur école o holliti ɗo ya gara kala kanko ona madame Bamba Kone o holliti ɗum wodani caggal nde sukade bo yo ittude wattidi ala ko eddi so wonane iway école wattidi ko ittude kono kadi sukade bo yeddi ha mimi leydi koko riwa on école ko woni yesso kala daɗani guite to Côte d'Ivoire balɗe seeɗa tan manditare mandidde leydi ndi tuma nde hemno jeytari hoore mum wonno ko jeeɗiɗi lewru août yogay jaydiri leydi Côte d'Ivoire kolliti wonande Bagbo e ari kona beje ma takko Alassane Dramane Ouattara sanga maajo wonande ɓen koninkoɓe leydi ndi kono kadi kankoɗo hen lora Bagbo duɗɗe ruttitade ko fate banggue dawrugol jeenayyi lewru août mawo joɗoɗo FPI woni landa makko kam EDS wallidiɓemo kono kadi hollita mawo ƴettu laane makko ndiwaw gam ruttat toon to Bruxelles ƴettoyde dos makko ɗimmomo hinde vaccin to Niger to ɓooli mawɗi jippinomo toon e nduɗa hen lewru manduɗo ndu ha ganduɗa kene wona 35 neɗɗo mbasi pittali mumen kene wona nogas jeegom ujunere sinistre woni ɓe ngala ɗo koɗi winditama ujunnaji 2,5 galle woni ko dirguiti kene foto wonde yimɓe nogas ɓen ko galleji jeni e mumen 15 neɗɗo ɓen ko yooliɓe jaade e warango yimɓe 10 ɓen kadi mbasi en pittali mumen ko ɗon ɗo Agadez 10 heddiɓe koto ñame lamorgo leydi ndi jeetato ko toon to Maradi heddiɓe koye nder leydi ndi kala to Niger jagorɗo kalfinade koniyankagal kam yaltini on ɓatake o holliti ñalawma hanki o ɓe mbasi kene foto wonde 19 walla 17 koninke jeena ɓijo woni battawo 17 ɓijo on ko civil jamour to nokku biteɗo torodi noon base mabɓe wonno ko nokku biteɗo boni ko ɗon tigui ɓe giwno gam loydoyade hawre noon ɓe kawri e pittol worɓe joguitiɓe armeji 17 koninke ɓuuri hen hewde ko gendarme aɓe ken wona 15 gendarme yimɓe jeeɗiɗo gañima hen ɓen gendarme aɓe jeeɗiɗo gañima hen jeegomo majji ha hande jiitaka taw toon to batu mawɗo hakkude leydi Ghana kam e leydi Togo gam yurnitade kerol hakkude maaje kaɗɗe mabɓe ha hande andaka nde tawno awgol maaje kaɗɗe mabɓe ɗe nattodir no fewi yiddeɓe oɗo saaha mo gonen ko andude keeri ɗiɗo kaaddi beele kadi ɓe mbawa ustude nattodirol to banggue keeri jeeyi sababu jonde wattude jeeteɓire joɗima toon to Lomé kono ha hande nandiral suwa taw dañede hen to Maroc roi Mohammed VI waɗi haalande mum discours mum ɗum noon ko sanga de o mawnina noon no gase ɗiɗi mandittare makko ɗum noon wo erima leydi Algérie ko leydi funere leydi Maroc eɗen gandi hakkude Algérie e Maroc kerol koko uddi ha tili ke wona joni duuɓi jonɗi no fewi kaldigal ala ya ngara ala nandiral ala kono kadi wo erima nde jaam duumiɗo atatɗe ɗo henna leyɗele ɗiɗi omo eri kaldigal kame dialogue e cehilagal duumigal hakkude ɗeɗo henna leyɗele ɗiɗi ngol woni goo guila duuɓi nayya
kanko ɗo hen sayfi al islam khadafi woni ɓi rais woni ɓi gonnoɗo rais mo leydi libi woni sayfi al islam o holliti ɗum noon koye jayde wiitede New York Times tono yaltini windande makko ma o jeeye e sumgoji baɗoji e leydi libi ɗum noon ko ɗo tan e mayiɗi ndeɗo hitande woni ɗo e décembre ma o jeeye ɗin sumgoji jeynatamo hen noon o holliti ko leydi libi ala halis ala armé o saaha mo gollen kanko tan wawi ardade leydi ndi hayso tawi woni cour pénal international ne waɗimo mandat d'arrêt international kono kadi ala ko bonnantamo haydara so wona oɗo saaha kaldigal nonne kadi wonande tribunal mo leydi libi ene yiiɗi jaggudemo fofte koye kaldigal fayi e wiide konguɗi maggo kanko on ɓi Kadhafi to Cameroun jagorɗo kalfinaɗo koniyankagal holliti ñalawma hanki oɓe jooɓima pittali yonɓe no fewi taw ko jeeyaɗe e catal bitegal Boko Haram ɗum noon ko ñalawma gulɗo jaw e keerol hakkude leydi Cameroun kame Nigéria kono kadi o holliti balɗe tati jawtuɗe ɓe mbasino kene wona 13 koninke taw koye fiyande hakkude mabɓe e Boko Haram kono fiyande wande hanki nde ɓe koninkoɓe tatto taw koye ɓen koninkoɓe Cameroun naɓe gañimi hen gañande musen fewi kono ala kam basen fittan fiyande hanki nde kono ɓe kolliti ɓe jooɓima kene wona pittali jondi taw ko jeeyaɓe e Boko Haram guddita tan kabaruji men koko fati banggue tirage kawgel africankegol waɗa toon to Cameroun ñande 17 nduɗo hen lewru août toon to Yaoundé to palais de congrès waɗata ɗum noon e dow gardegol gaddiɗo kokkan 2022 ngol waɗata lawol capan tati e tati ɓiwol lawol tirage ko fati e banggue kawgel joguiguel wadde toon to hitande ujunnaje ɗe nogas e ɗiɗi toon to Yaoundé musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno kabaruji garande hen kikiɗe hande o ɗo yeeso halirde ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr ketkima laki jaam yo jaam Allah hiranena